Kolongal TV yeɓiyankoɓe tedduɓe caggal nde calminɗen moni fof inde yettode on bismama e mboɗo ayawa heeso ango duysude on kala ko ganduɗa ko ɗum koko fewti ko hirjinta ko jertinta ko tintinta hani ko weytinta no tawe ɗo hande noon eɗen gara jokkol ɗo Amadou Aliou Sy daƴirno yewtere mum yewtinde Sangara garen jokken hen enen noon en ngabbat ɗo ganduɗa kañum woni dow jeeri to jiyen hande gonkata toon ko gonka ganduɗa ko kamnika hande heewi e guure men ɗo yangue natti waɗede jamma te yangue jamma koye fina tawa lenggi mbaɗe nalankoɓe ne jima ɓe jarfa kono ɗum fof hankkadi hultama waɗede e woni nokkuji ko saabi ɗum sukaɓe yaroɓe Sangara eddaji ɗiɗo no keewi ne waɗi yaroɓe Sangara biteɗo Demba Ndege ne waɗi Sangara biteɗo Bulfale ne waɗi goɗɗo mo ganduɗa ko lati jomum sukkiɗo ɓurde tan yollo arana laggi jasi mum ha weeli ara e jamma e guure ina waɗa hen ko weela yaha ƴetta no rufa e tufumeje babiraɓe ne jara walla yummiraɓe ne jara walla rewɓe semeɓe gara ɗo jonno ɓe mbaɗa e barade mumen Sangara e gansaga jara oɗon Sangara natta wonde sagoji mumen mbaɗa ko ganduɗa ko joganoɗo hanki gacce no hulanno ɗum wadde hanki wonko wonno faaro fulɓe wonno ɗum ko hulde gacce sewde yeeso kono ɗum hanki kadi eggi ha laaɓi hande arata saare wani no jum walla saare wani no raneru walla ko wayno Wourossogui tawa ɓiɗɗo pullo ina daasa e beddaji ina yeri ha natti yiide wonti jomum an ko an hersanto ɗum yaha ɓoye an jahowo o birti ɗum ɗono joɗɗa ha ɓoye mbiya so renaki mbiya min ni hani taw Allah feccanimi e ngol ɗo leñol taw noon wona neɗɗo suɓoto jibinande mum wona a suɓotako mbiya ko leydi mayi jimmi jibinede jimmi wona jinnaɗo ko kaari jimmi wona jinnaɗo Ismaila Ndiaye jeyaɗo nawel a wawa suɓade Allah feccanma feccere nde te pecce ɗe peccardira dow wadde an sa telliɗima e feccere nde eto rende huuro mo ganda ko an woni leñol ngol ko an woni leñol ngol ko an woni ayaw leñol ngol wonkaɗa waɗa natti wonde Amadou ɓi Aliou wala wonti Amadou jeyaɗo leñol maniwol kala nde wiya Amadou jofna e Aliou ko Amadou Aliou tan kono so waɗi ko wona noon o wiyete ko Amadou pullo o jeyaɗo Dara Halay wadde Amadou noon foti ƴewde ko waɗata an joɗɗa jeeya gay bamma gujja jawɗi jeewiya jana kake jarana jeewiya ala fof ko mbatta ɗum ɗon sona sodde Sangara jara aɗa turbile ɓe aɗa laggi jasima aɗa yirota mo nawɗa laakara ɗon kala mo ganduɗa ko jiɗɗo yaade laakara joni ko on jilodda te aɗa sikka ko jamaragal sikka ko cuusal sikka ko mbako taw an ɓuuri wonde bulle puyɗe e ngoɗon ngol an ɓuuri jasde e ngoɗon ngol ceerno men ceerno Alassane yurmendal o mo hoddolla wi o wi neɗɗo jasani sona ñande yari Sangara o wi saɗa yiro jasɗo jeliɗo bandu men jasɗo neɗɗo bonde puuɗe ƴeew jaro Sangara surtout mbito ko ɓi dimo ko ɓi wuuro ko tan leegal ko ɓen hande goni ɓe ganduɗa ɓe jiya jomum mbiya ko Bocar Hamadou Farana wiyata ko yo Allah junnu gurdam makko o wi neɗɗo so tawi a woni bolle puuɗe a barkinani gonta ko miside garɗo fof juulate ma wima est ce que Allahu akbar so neɗɗo wiyama Allahu akbar tan firti wonde ko konngol woni ɗon oɗo de ko jasɗo bandu men oɗo de koko wiyete ko lella diwta ɗum sor oɗo ɓiɗɗo koko sori woni tawa baba no woni jontaɗo tawa baba noon jokko endam baba ko julɗo baba ko neɗɗiyanke baba ko neɗɗo timmuɗo an gara jasa ɗon gona jarawo Sangara aɗa wala e beddaji aɗa fiye ga aɗa terega wi est ce que ɗum ko ɓi kaari est ce que Allahu akbar firti ka jasɗo te an ponnoɗa ko wonde timtolgal mbiya an ɗo leñol ma ngol ɗo tawɗa ɗum ɗo an e moƴƴere ka garo waɗa jokka kono tawa leñol ɗo moƴƴere an gonta neɗɗo bolle puyɗi gonta mbuubu janggo e tufam gonta bono kiriguel janguel e laccel gonta ko ganduɗa ko kañum woni soblere wotere bonde e nder saako basal gonta ɗum ɗon taw hay nokkuɗo pawɗa ɗum wona cuusal ma wona haydara te hande goɗɗum nanɗo hande ko ɓuuri yodde jeeya garima piya e poos jaaha jiiruɗa debbo jontaɗo arɗo ɓurɗo gara kumana mbaɗa e galle bamman defanma lacciri ɗum ɓuuri welde ko Ismaila Ndiaye waɗani ko taw ɗum ɓuuri welde ɗum ɓuuri yodde kono ƴetta ɗum no fof cawa e poos kono paɗa ko baaɗ gila puɗal ha mutal ñalla toon yarde ko heddino e kaalisal ko
heddiɓe ngara nawa ngara garta gallara ɗara taw aɗa taw nene ala sukara ko waɗe gosi mum jamma taw baaba wumi ala ko ganduɗa ko hande ina wawa dañde hay sok conna ɗum galasel gotel ɗum no fitta ɗum koye saaha wuleki wona keɓa nder suudu daseɗa ha naata nder suudu gona ɗon ha weeta pina kadi jokkoɗa e goɗɗum sa ƴeewi hande war hoore kewɗo e nder jeeri ndi ko ɗum sa yi hande guyka ka heewi ko ɗum ɗon wadde firti wonde koye ɓiɓɓe fulɓe min ko ɓen kaldanɓe de ɓiɓɓe fulɓe aynaɓe wonko ɓurɗen hanki wonko wannomen hanki ɗen jastir ɗum ɗon te en jawni koye men en jawni leñol ngol hande neɗɗo yiye yawre pour nema an neɗɗo bolle puyɗo taw kanko wona bolle puyɗo mais o yawe wiye hankadi moƴƴuɗo ala e guri baaɗi wuro baaɗi taw ko an woni hen wano wotoru bonndu kono hankadi heddiɓe fof gonti bonɗum sababune ma hol sababu ala nafoore ala gartam ala haydara tiiɗi ko yontede noon wonde jontaɗo wonde neɗɗo moƴƴo ko mbaɗa hirande e galle bamma ne ñaame ne yara yimɓe ne gara ne jooɗo ne ñaama ne jara so jalti mbi est ce que ismail galle mum woni weɗi kala mo waɗani noon sa wi ka jontaɗo haalani gonga jogoɗa wuccel gotel fodde hitande taw aɗa yara ñaññal fof ko ɓuuri ko coggu wutte aɗa yara ɗum sangal taw ko wuccel gotel e ɓurni paɗe ma no koli no joori kos ha koyni tawa an ko aɗa yara ko ɓuri ɗum hay faɗo ma wawa sodde a wawa sodde wutte jooɗo a wawa sodde faɗo a wawa sodde ko waɗi fayida an gayat saari wuuro sogi ya dibiteri soda tew kadi jeɗa aɗa ñaama hen pijon jalo tama kirnon koton nawra saha maaro bidon juli nawra galle kono ala holko nawata galle ko mandirgol aɗa jooɗo aɗa tuuta aɗa waɗa ko ɓuri ɗum ɗo ni ken mbawa haalde tawɗo koye a yawa gartirna hakkillaji koye men ɗum wona yontede te ko ɓurɗen hanki ko oɗon jaɓen jaasi ɗum ɗo neɗɗo oto yo salo wiide wonde jasɗo leñol mum sabu sa jaasi leñol ma wonko taƴƴa ko ganduɗa ko a wawa ɗum fewnude mo hirani mayɓe noon ɓurata wuli on jarama bandiraɓe e yeeɓiyankoɓe 2K TV Kolongal TV en bertimi bandiraɓe kadi jokkon e wadde abonné min on cloche o kala vidéo pendu e nder ayawa mon mbawon ɗum hebde no hanniri ni ko wona ɗum ko kadi kala jiɗɗo jokkodirde men 78 448 08 86 ma jokkodir e kilifa galle o e gam sanga kala ko jiɗɗa ɓindini ɓen noon bandiraɓe Allah jarama on jarama